goɗɗiɗi tati ha yetti nogasi jeetati soldat nguru balejo woni layyaɓe ñande jamma nogasi jeeɗiɗi ina jofi nogasi jeetati lewru novembre 1990 ngam weltorade ñalawma jeytare leydi Mauritanie ko ɗum badal ngal mawiya Wul Sidi Ahmed Taya. o jamma inal lataniɗo baleɓe Mauritanie jeyli jahannama so gonga o ñalawma nogas jeetati lewru novembre fotani amede cara wucca saha ya zeynaha o ñalawma ƴiƴihu foti wonde ko ñalawma sunare e haami ngam wayde ɓe nogas jeetato soldat baleɓe ɓe lebte cattude pawano e dow mumen ɓe hen ko yarga mbarda ɓe hen ko piyande condi e kure pira wayliyo e o jamma inal ɗuƴi jam sagataɓe rufra amde e belade magama ha ɓogge wirti kay hayɗi wondu ko woturu nde kabaru jokkodiri sagataɓe mbarama inal wayliyo o subaka metti e sunu ɗum woni fof wacca hoore mum kono kadi woƴa bandum sabu janggo ɓaleɓe e ndi leydi wonti jamma niɓɓo mo wetani won hen dogi gila wetani heddiɓe darti e habtade no lewlawal feerirta ha gonga feeña lawol fawo e dow wultaya e kono mum kono fof mawiya mijinoma ko leelani tawi o fewji loi amnesty wonde ko waɗa ko yo momte ha laaɓa kala mo jungo muɗum moddunoji jam sodama toon to assemblée nationale nam on coɗima kono paame laaɓani ha hande toɓɓe e defde ƴiƴam ɓe sagataɓe inal ina jiyo e juuɗe mon hay e hakkillaji mon kay on ndeƴani toon ina yonatan muɓɓon guite ma on ji golle mon bonɗi ɗe mbaɗɗon to inal so warde sagataɓe worɓe caabiɗon jonde mawɓe rewɓe e alyetimeɓe sukaɓe ɓe mbiyani mbaɗani ko gonga on mbari on coki on jaɓɓi foddeji janani kono fof ma medde joofi jamma accani ceeɗu